weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to teccana to patukona to jowol rewo jowol worgo to awoynata to jingue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lobbudu barogal to loƴola to ma fondu to ɗal haya to hudallay to sinthiane diakiri to agrissa kon takkusan juula ha to zawiya elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumrou sy to luxeyba guural yara ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie hono le général de division Ibrahima Val Cheybani o subama ono mama chef d'état major de la garde nationale mo gendi Mauritanie to leydi Sénégal gone Saliou Diop ƴettinoɗo fulɓe no ndiɗatno caggal kayde o joddi e dadiɓe ɓe hinde division spéciale de cybercriminalité fodde waktuji sappo e ɗiɗi ɓe goppitimo ha laaɓi yo jokko e haaju makko to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe bombardi base uji terroriste uji kewɗi no fewi e nder fande kolon djeba kedde afrique jabboden ko Alassane Oumar Mbodj kabaruji men jolam jaɓiri jaten ko ha to leydi Palestine to leydi Turquie to leydi Espagne to Liban to leydi Ukraine ha to leydi Russie bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalwal e danwal kala gandu binde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo nan luɓirimo gandal rafiji kewɗi omo safra ɗum gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran rewɓe wonduɓe kista fibrome dogam site rewɓe ronkoɓe sowade dartoraɓe wonduɓe infection e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men fiɗaɓe jippiɓe leecce kala e wonduɓe prostate ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yawra wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ɓowtoji e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo yarano gonduɗo estomac ma no wawno fodde kala so tawi on jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde yadde kala ko kajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo prostate ma haysin ala ko heddino so wonani opéré so jokkodiri joni joni docteur e ma nanduma holo safara mo ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audioji kolliri tigui guila jokkodiri e makko alhamdulillah jiitima koye men hano hannirta ni wannoɓe parlesi mbatti yaade ɓen kadi gandanɗa hoore maɗa jippinoɓe leecce ngabbiti kono noon kadi yalannoɓe barogal e wondunoɓe estomac fo certi hen ha laaɓi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji sa yiiɗi jokkodirde e makko mo tawe to leydi France numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ene tawi ɗon ɓiyi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon sehli makko ɓinene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon sehilma miñi ko ne wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko an
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto Kay Haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Kebe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel te e jeese men dañen jama. Kaburuji mon kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone talata jeeɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natebosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba hono noon mbirɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie catala bitengal Fontagias d'investissement communautaire ɓe tigui ɓe mbaɗi tigui noɓe keewi wadde kay so fawde juuɗe laamu tawateɓe to ACJUJ école tawi ko école Kesupula mo kala suuji jeegom moɓe maahi kay ha timɓe ɓe pawi ɗum e juuɗe laamu ngu gam wallude kay sukaɓeɓe no janguiri ha jangde nde laato hano hannitani Tagias kadi holliri ɓe mahatima toon kala ɓe mahatima toon kadi kaɓɓe maahi toon kadi kala suuji 11 e nder école aji jeeɗiɗi tawi ko kiɗɗi gonnoɗi e nder wuuro ACJUJ ngu jaaru golle ɗe foof noon ene qime ha temedde jeegom e capanɗe joyyi ujunere tawi ko halis dollar ɓe tottiri toon kadi fodde kene qime ha ujunere e temedde jeegom kit scolaire guila e kartaɓe ha e bikuji e defte kala ko noon kadi e ujunere temedde jeegom uniforme scolaire woni tiniji ɗi élève ɓornoto gam yaade toon to école ine tawtora cérémonie o noon gouverneur mo Chéri wondude président conseil régional e hakim wondude maire mo ACJUJ wondude vice président chargé de relations extérieures Hafsatou Bala wondude directrice de relations communautaire Mahmoud hono wondude e biteɗo Mahmoudi Kamal on ko directeur de relations extérieures ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen rafi fièvre de la vallée de Rifle noon sarima tigui no fewi e nder leydi Mauritanie hollirama tigui de ka confirmé puɗɗima yitede e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie wonduɓe rafi o jiitama to leegal bitegal Diksara ko noon kadi to Tafrak Zeyna ha to tujinin kala neɗɗo gadano jiita
udditaɗo noon e nder leydi he gonduɗe oɗo rafi biteɗo vallée des fleuves de Rift ko guila ñande sappo joyi lewru septembre 2025 e nder wuuro witengo Cham commune mo Darila Barka mo kata de mutada de Mbagna walla biyen e nder wilayade Brakna ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen galle lamorgo Mauritanie holliri tigui par décret wonde kay biyeteɗo wonde kay biyete altine hanki o wonde biyeteɗo général de division Brahima Val Cheybani Cheikh Ahmed o subama ono mama chef d'état major de la garde nationale mo gendi Mauritanie ko kanko wonno chef d'état major particulier woni chef d'état major kerriɗo du président de la république o meeɗiɗo kadi wonde commandant du collège de la défense du G5 Sahel ha joni ko leydi Mauritanie keɗoen to leydi Mauritanie Houda Mintou Baba kañum woni jagogal leydi Mauritanie kalfinare ko fate jangde altine hanki o yettima o haljini hanki o yeddi tigui ha sori ladde kabaru kay cariɗo wiyede kay wonde udditgal école aji dirtinama kay ɗo ha yesso saabu oɗo rafi biteɗo vallée du fleuve du Rift o wi noon wonde kay on kabaru wodani école aji kala udditi altine hanki jeegoma lewru octobre so wona kay école aji ɗiɗo école aji sowona kay ɗiɗo école aji taw ɗiɗo école aji commune aji ɗiɗo kay école aji ɗiɗo commune aji école aji ɗiɗo commune aji ɗiɗi riɗal tawateɗi e nder région de Asaba école aji kay commune woni école aji commune mo Tenaha en tawi nder Mouqada mo Kankos école commune mo Kamour en tawi nder Mouqada de Guérou ko ɗiɗo école aji ɗiɗi kay woni tigui dirtinani saabu hewde toon kay oɗo rafi biteɗo vallée du fleuve du Rift o holliri noon o holliri kay wonde situation e oɗo saaha joni e maîtrisé o erima kadi jinnaɓe sukaɓe ɓe jinnaɓe sukaɓe janggoɓe yo nden kay yo tinno kay mbawa tigui ɓeydude wattude hakkillaji mumen kay e sukaɓe ɓe ha tigui jangde nde wawa fuɗɗade hano hannirta ni ha joni habaruji men demgal Pulaar senno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena gone Saliou Diop ko jandi yanke walla mbiyana ko tigui ko jandi yanke tawa kadi ko ƴettinoɗo leñol fulɓe no dijorno leñol fulɓe no dijorno portanoɗo plainte uji kewɗi no fewi o notoynoma noon altine hanki o nde o noti kadi o tawino toon plainte uji ɗiɗi goɗɗi dépose nodi toon caggal nde o waddi noon fodde waktuji sappo e ɗiɗi omo jabodira kay e ɓen tawi kadi ko namdotoɓe wiyeteɓe division spécial de cybercriminalité fodde waktuji sappo e ɗiɗi o wadde mabɓe kay caggal ɗum ɓe goppitimo ha laaɓi yo ya haaju makko ine wawi tigui dossier ɓe kolli ɗon wawi dossier makko kay nawe e juuɗe parquet hay ɗum ne ko sous forme de renseignement wadde kay wadde kay o yetti wadde kay ko ƴettino fulɓe ko kay wonti tan ko jaam e oɗo saaha joni ndena woppitama noon ko ɗon tigui o yalti hello makko Facebook omo waɗɗi dow puccu omo woni dande maayo kay dande maayo gueeƴo waɗɗi dow puccu omo suuta juuɗe makko ɗiɗi kay hollirde tigui victoire omo jarna kadi dendagal yimɓe makko wannoɓe mo soutenir wonduɓe makko kala omo jarna ɗum kamɓe kala o wiɓe jerjef ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Oumarou Sissoko Mballo kañum woni hoorejo leydi Guinée Bissau omo tawi tigui jillu makko e nder leydi Sénégal o ari toon noon koye bismago hoorejo leydi Sénégal nanɗo makko hono Bassirou Diomaye Faye o ari noon ko tawtorede forum d'investissement Sénégal 2025 ko talata hande o forum o fuɗɗoto ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen pukkam tokko wuuro tawatego e nder commune mo Bella Kadiaro e nder département mo Fatiga to noon ko debbo goto kay tawa ɓoggol e dande mum ine welta e lekki e nder jardin tawi ko jardin mangoroje o wondani e wonki makko ko wondani e wonki makko noon on ko natirde wuuro ngo koye jardin tawateɗo natirde wuuro ngo ko ɗon tigui o tawa hono chef de village wuuro ngo noon tintini gendarmeɓe alhaali o sanga 18 heures woni 6 heures kikine ko nden tigui gendarmeɓe gaari toon mbaɗi constat mumen kamɓe mbaɗi toon constat mumen hewɓe noon mbi kay wonde jiino debbo o kay sanga 17 heures walla sanga 15 heures woni 3 heures ɓe jiinomo kay omo tigui omo yaaha tigui walla omo woni e nder jardin o kanko debbo o noon duuɓi makko à peu près fodde duuɓi 50 o yiyaka no o yiya noon ko yiya noon ko kanko goto tan omo jooɗi e nder oɗon jardin soit taw noon andede holko saabi kay o soit holko beele o soit taw andede noon holko saabi kadi holko saabi kadi omo suuɓa kay yaltude oɗo aduna goski makko noon ƴettama nawama to morgo hôpital régional mo Fadiga enquête mo Fadiga ko enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen commune mo Dakar Plateau ene joguino boulevard ɓe mbiyano ɗum ko boulevard de libération on boulevard noon on boulevard
d'ivoire non woni gol on lawol tawi ko lawol mangol kay bedda jaajo on bedda non ene wayno kay ɓe innitima ɗum e oɗo saaha joni ɓe inniri ɗum boulevard de maître Abdoulaye Wade mennoɗo wonde hoɗejo leydi Sénégal yimɓe PDS noon kallandaka Abdoulaye Wade tafno ko ardi ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no feewi PDS kadi jarni e maire mo commune Dakar Plateau e ɗeɗo golle paydinde ɓe kolliri kay wonde saabu kay ɗum ɗo tigui ko hollide wonde maître Abdoulaye Wade gurdam mum foof waɗi koye darnade ɓamtare leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen altine hanki 6 lewru octobre ko suka gorko goto mo duuɓi 16 kañum yani e canal ndiyam to leggal Medina Baye to Kaolack ko ɗon o yooli o wasi hen fittadu makko goskiki noon yitama nawama to morgo hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass mo Kaolack enquête noon udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Yacine Fall kañum woni jagorgal kalfinare ko fate ñawoje mo leydi Sénégal o waɗi jillu makko noon altine hanki o to kaso mawɗo mo rebisa o darima noon yeeso renoɓe kasoɓe e yeeso kay ɓen sokaɓe tun kala o darima yeeso mabɓe ɓen soka o darima yeeso mabɓe kamɓe sokaɓe ɓe e renoɓe kaso kala o holliri kay wonde suudu wonde kay o suuti toon konngudi noon konngudi ɓutti no fewi o wi kay wonde yo justice o won humanitaire won humaine justice yo won justice humaine wona justice réparatrice kadi wona justice rigoureuse woni tigui yo neɗɗagal tawe toon yo kadi won justice taw ko pento yimɓe yo won kadi rigoureuse woni tigui yo yaggu ha tiiɗe kala to nangui yo nanggu ha tiiɗe ha gonga yalta hen ko konngudi makko noon kanko Yacine Fall o wi noon justice o foti kay ko wonde ferme tawi ala tigui yurmade kala kay tumaɗo walla gandaɗo kay ko ñamɗo halis tawi ko halis dandaɗo walla waɗɗo ko boni yo ƴetta responsabilité mo ha timma darne lawol hano hannirta ni o yetti toon noon o jarni dendagal ɓen halfinaɓe ko fati en denka e kisala oɗon kaso mo Ribisque ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hoorejo collège de juge d'instruction du pôle judiciaire et financier biteɗo Issa biteɗo Idrissa Diawara o rokki yamirore kay faade digga woni division d'investigation criminelle yo watta saisir yo paw juuɗe mabɓe kay e dendagal jeeyiji e ngaluji jaydiyanke biteɗo Mandiaboula Diagne e ngaalu joom suudu makko biteɗo ma Binta Diaby wondude e ngaaluji sukaɓe makko kala ko jogui hono biteɗo Mohamed e Sirima Saliou ɗiɗo galleji noon ɓe paw galle paw yo justice o faw walla tigui yoɓe paw galleji juuɗe mabɓe e ɗiɗo galleji ɗi o jogui woni villa makko tawteɗo e nder cité to ɓe mbiyata cité Djily Mbaye e immeuble goɗɗo mo 3 étages gonɗo to cité Batrin wondude immeuble goɗɗo ene tawe to Yoff virage wondude immeuble goɗɗo mo 16 étages mo 16 niveau étage 16 niveau gonɗo e mahede kay gonɗo e finition oɗo saaha joni tawi koye dow lawol monument de la renaissance falde corniche banggue weste o namdima kadi dig kadi nde ƴettata tigui nde yettoto ɗiɗo bojuji woni banque mo hinde CBAO e banque mo hinde NCA banque e banque mo hinde IBA kala ɓe jetto toon ɓe dendagal rette dendagal ɓe mbaɗa dendagal relevé ji compte banque uji kala ɗi kala tawi kadi koye inde makko walla inde joom suudu makko ma Binta Dialy foof yo waɗe ko wiyete saisi yo paw juuɗe mabɓe e ɗin compte banque uji e dow walla e dow inde société makko biteɗo bi l'ingénierie tawi walla tawi woni gérant mum e on entreprise gérant mum ko biteɗo Mohamed Diagne yoɓe mbad saisir Mercedes makko kadi kanko ma Binta Diaby mo jogui auto Mercedes nde auto Mercedes o kadi watte saisi yoɓe paw hen juuɗe mabɓe siftinde on noon Mandiaboula Diagne ne tawe oɗo saaha joni to leydi France mandat international koko waɗa e makko ko dogɗo noon omo yalti leydi ndi o sordi noon koto leydi Gambie Mandiaboula Diagne noon ko rapport mo CNTIF jofinomo feɗendu kay tawi koye tawi ko contrat ji fenade walla contrat ji douteuse ɗi labde tawi koko fate magol e garditingol nokkuji ñawirɗi halis mum ne qime ha temedde 50 milliards tawi ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder consulat Sénégal mo Milan toon to leydi Italie ko chauffeur gollotoɗo e nder consulat ko kañum toon waɗi toon agressé woni tigui o yandi o haaɓi toon debbo goto waɗi ɗum agressé tawi debbo o ene wiye Sophie Diatta Ndiaye kañum woni cukko
ko kañum woni cukko consulat woni vice consulat ko kañum kadi woni cukko coordinatrice Pastef e nder leydi Italie ɗum wonno ko guilñade alkamisa binnuɗo e sa kay kamɓe agent ji ɗi ɓe gonno eɓe jooɗino eɓe jewta tawi kadi e kala saaha eɓe jala kanko suka debbo o noon hono tigui biteɗo Sophie Diatta omo woni téléphone makko mo haala ko ɗon tigui o wiɓe yoɓe ustu dille yoɓe gandu ɓe goni koye gollorgal ɓen noon jiiri tigui woni ko furade ɗum ɓe jabodiri e makko ha chauffeur o ummi jabodiri e makko ko ɗon tigui naggui junggo makko haaji junggo go ha haaji kadi naggui e dande makko caggal ɗum noon kanko suka debbo o hono Sophia Diatta ko ɗon tigui o yeehi o portoyi plainte o yeehi kadi to hôpital o waɗana kayit mo hinde ITT woni tigui incapable travail temporaire mo balɗe 7 o wawata gollade o porti plainte noon kedde o porti plainte noon e oɗo saaha noon gueɗe baɗini noon teska tigui kewgol mum e oɗo saaha e nder ambassade uji ha e consulat ji leydi Sénégal tawteɗi caggal leydi saabu kay hewɓe kolliri nguɗo laamu ko ari ko kay hewɓe kay ardinaɓe ɗiɗon nokkuji ko mawɓe Pastef ko yimɓe Pastef e tigui militant ji Pastef kañumen tigui gardina ɗiɗon nokkuji e kala saaha e ɗum waɗa nguttu no fewi caggal kay kamɓe arɓe hesɓe eɓe mbaddata e ɓen gollortonoɓe ɗiɗon nokkuji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen commune Ngekkoko ene tawe tigui e sunare mawni no fewi jaltugol caggal kay nde tawa biteɗo Mbaye Sy ancien policier ancien gontuɗo oɗo saaha joni gontunoɗo agent immobilier woni jeeyowo galleji e luwowo galleji ene maayi e nder suudu mum o tawa noon ko tekkere ine haɓɓi dande makko tekkere nde kadi ne haɓɓi griji tellal tawi kadi haɓɓira ko caggal ete tigui teskama tigui tekkere nde wona tinde no fewi kecci makko ne ɓaggue ɓalal e ɗum sikka tan hewɓe kay kolliri ɗum ɗo wona wartade ko baraɗo barɗo mo tawi kañumen mbaɗi noon beele ne sikke kay wonde ko bartiɗo ko wawi wonde hen kala enquête udditama hen ko joom suudu makko jeew noon kañum tigui adi kay tinde ɗum tintini yimɓe enquête udditama hen siftinde noon ko ɓoyani ko kadi wiɓe ɓe hinde braqueur uji janino galle makko ɓe jaadino toon kene guime ha million ngaji 3 tawi ko France CFA habruji men demgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen l'état major général des armées mo leydi Mali ɓe kolliri e nder communiqué mabɓe kay wonde kay altine hanki jeegoma lewru yarkoma ɓe mbaɗi opération ji mabɓe aérienne woni laaɗe diwaji mabɓe mbaɗi opération ngaji pattamlimiji e nder base uji taw ko base uji terroriste en e nder falde e nder base uji terroriste en e nder falde to wiyete kolon jeeba colon jeebane tawe nder région mo Sikasso ɓe kolliri noon wonde ɓe bombardi base uji e cuuɗayru hewde terroriste en ɓe mbawi bombude ɗum ɓe pirti ɗum ha suuri ladde ɓe mbari hewɓe kadi ɓe bonni matériel kewɗo no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen Mamadou Ismaïla Konaté ko avocat ko défenseur des droits de l'homme ko ancien ministre de la justice mo leydi Mali e saaha laamu Ibrahima Boubacara Keita o fiɗino vidéo noon on vidéo noon omo ñiŋa hen no fewi kay ko fate e cugel Kokala Mayga gonɗo hoore jagode laamu sabbordu e nduɗo saaha joni tawateɗo e nder kasoji o holliri noon wonde kay kanko de o meeɗi kanko Mamadou Ismaïla Konaté o wi tigui wonde ko neɗɗo korsinnoɗo jinnoɗo cugel Kokala Mayga kono de ɗum koko ɓenni wona joni oɗo saaha joni kay korsa e gilli kala ala hakkude mabɓe ha laaɓi saabu kay o holliri cugel Kokala Mayga lay ko woni cugel Kokala Mayga kay o holliri ko kañum tigui jamfi yimɓe jamfi leñol jamfi dendagal gollodiɓe mom foof wawi tigui gollude ade dadiɓe ɓe ha watti jamfade kala saaha walla ƴetta ɓene fawa ɗum e dow ɓe o holliri wonde cugel Kokala Mayga meeɗi tawdema ha to France haalinimo kay wonde ne yettamo ne jarnamo saabu kay nanino wonde Ibrahima Boubacara Keita gonnoɗo hoore leydi rokkino yamirore kanko Mamadou Ismaïla Konaté kala o hokkimo yamirore kay nde o sokata cuki nde o nanggata cukkel Mayga o soka ɗum o holliri noon wonde o nanggata cukkel Kokala Mayga saabu ala kala ko yiri komo nangga ɗum caggal ɗum o holliri wonde o namdinoma cukkel Kokala Mayga nde waɗata lumiére e dossier ji mum ko fate ko halfina ko ɗum noon jaɓananomo nden feere ko ɗum saabi oɗo saaha joni tawe e nder kasoji o haali noon konngudi kay o yonnani hen haydara cukkel Kokala Mayga on nde ɗon haalande ɗon walla oɗo vidéo noon e oɗo saaha joni ne herguini no fewi dowrugol leydi e Mali ɗum sarima kadi no fewi e nder réseaux sociaux ji leydi Mali kala habruji men demgal Pulaar sono mima to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama.
en calmitima gali abouban calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV habaruji men ɓuuri tengtude e dongre afrique ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Mali hakkude Ségou e Bamako e oɗo sahade yimɓeɓe gona kay susɓe yaade hen no fewi nde tawno wonde siɓitiɓe ene taƴaɓe kay e jolle ɗe no fewi ɗum noon ya garta hakkude Ségou e Bamako ene ɗesiti kay sattude wonande kay e jibinande ndeyete toon to Côte d'Ivoire tawde ko ancien patron mo Crédit Suisse pono kadi wawde kadi kono ƴettide ko fati hono renaissance du parti démocratique de Côte d'Ivoire ɗum noon e PDCI e RDA ene wadi taw ko oɗo kay mo Henri kono bejje mo toɗɗino yo won taw kadi ko yo lomtu ɗum ɗum noon enen oɗo sahade kañum jeeytaki e ɓen ƴammoɓe adata hon leydi tawno wotoji ɓe mbaɗata ko 25 lewru yorkama ujunaji ɗiɗi e 25 Madagascar ene wayno hanki waɗi balɗe 11 ko dilla mbanno toon e nder leydi ndi gam o wullitade ɓe ngala ndiyam ɓe ngala courant coupuraji ko mbaɗat e kala saaha ɗum noon addani horejo leydi mabɓe ndi e wiide kay ina toɗɗo gardiɗo jagorɗe kesso beele kay ma kay caɗele ɗe mbawa kadi kono safrede no fewi Cameroun eɓe de udditama toon ñande altinare ɓennuɗo de taw kadi ko fatara ɗimmo hani taw kadi wonde yontere taw kadi ko sakkiride ko wonande kay luuma jarraɓe ko fati kay woteji mabɓe ɗi mbaɗata 12 dow yorkama ujunaji ɗi 25 Paul Biya jaro e duuɓi 92 ha watti kay tuggade Salambou ene wiya kadi ene ƴamta wicce mum manda hunde hulɓinide no fewi jaro kadi baɗɗo kadi e gangonirde fodde duuɓi 43 yonaka laamu ko on de wi kadi ene wawi kadi ƴamtude e wawde kadi ardade hono leydi ndi hayso tawi ene ɓafa kañum de ɓuran ɗum tan ko tottude o waɗɓe no waɗi noon wona hewɓe yaaduɓe kadi mbi wonde ko ene nanggana taw kadi ko junngo wonande kadi on nannoɗo kadi wonde hono jaggorgal hono biyete hono Bello Bouba May Gari Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko hitande musidɗo moon Alassane Oumar Bojji ko commence lamde gam weltare Ayaw TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sileba to Moderne Kayri ha to galle Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Hamidou Bal to Arafat e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Palestine paɗen hande jeeɗiɗi lewru octobre waɗi tigi duuɓi ɗiɗi timmudi ko Hamas kay wonno ñangu mum e leydi Israel gila nden noon fayi joni kay gila nden fayi hande kay wonde Israel ana jokki kay taw larwade e wadde gueɗe kamtirɗe no fewi e nder Gaza e ko taari ɗum kala guerre o noon ko waɗi fuɗɗi faade ɗo saaha joni waɗi kene ɓuura capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ujunere neɗɗo wasɓe hen pittali men tawa koye nder leydi tokosori woni tigui e nder falde nder hettere leydi Gaza hettere nde noon qime ha temetere capanɗe jeegom e 5 kilométre carré fodde 900 000 habitants ko ɗum woni ko taweteno e nder Gaza ko adi oɗon guerre koto leydi Turquie paɗen Papa Léon XVI ko gardiɗo diine Isayankoɓe windere ko Amérique najo o holliri noon wonde kay omo foti arde to leydi Turquie e to leydi Liban ɗum noon ko ñande 27 lewru novembre ha 2 lewru décembre wadde jillu makko toon to leydi Turquie ha to leydi Liban kala oɗo voyage noon so tawi kay laatima ma waɗa voyage makko gadnol kay jaltudemo leydi caggal leydi mo waɗat tugui kay ko fiila lefol walla ko ɓorna laafa papaya gala ɗum noon ko guila ñande lewru mai 2025 ko guila nden o ɓorno kay kaɗo laafa tawi ko addade diine Isayankoɓe windere ko Vatican noon kañum ɓayini kabaru o talata hande 7 lewru octobre hitande ujunnaji 225 ko to leydi Espagne paɗen to leydi Espagne noon ko immeuble goto gonɗo kay e mahede tawi koye finition mum kañum tigui derguiti e yimɓe e nder Madrid ɗum ko talata hande 7 lewru octobre waɗi noon yimɓe sappo barmuɓe hen waɗi kadi yimɓe nayo ronkaɓe yitere woni porté disparu jiilaw noon nana jokki hen koto leydi Liban paɗen armée leydi Israël jokki wadde bomboje mumen kala saaha to banggue worgo woni sud Liban talata hande o kadi ɓe
jodi toon bomboje ɓe mbari yimɓe ɗiɗo mbarama hen goto waɗa koto wiyete yettere goɗɗo o waɗa koto wiyete dayra am habruji meɗen joolam jaɓeri ha joni koto leydi Ukraine paaɗen to leydi Ukraine armée leydi Russie aynima bomboje dronaji kewɗi no fewi e nder région mo Kherson waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittade mum Kherson noon jeeya koye nder leydi Ukraine kono koye juuɗe koninkoɓe leydi Israël ko hen leydi koye koninkoɓe juuɗe koninkoɓe leydi Russie ko hen tigui on région woni ko ɗum saabi Ukraine aynima toon dronaji kewɗi no fewi koto leydi Russie paaɗen armée leydi Russie ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓɓima jamma hanki o goto 109 drone Ukraine naɓe aynino e nder leydi mabɓe jamma hicci hanki o ko 152 drone woni ko Ukraine aynino e mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on